Kadem ne so tawi golla ko boni wallahi ma fadel gollu ko boni mo jaay min hay fatim waday limi rewdo tan hay fatim waday mimi rewdo ko kanda ho o musidɗo ko ɗum woni ko golli ko mbiɗa wattake wuro ngo ko ɗum o waɗi ɗum woni ko golli e o joni mi alama ko haala mbaɗi jogui to fombiyade hami atto ñaawe udiyum nduɓoyem eɓe mbimi won te heyam min nduɓoyem ko fe ham min hay fatim waɗay kadem ko adi kadi so ɗon moƴƴi walla jaɓi ɗum ene gas wonde an hoore ma en mbayya ɗum acca bisimillahi en gati o dumde bisimillahi fall wallahi fall birom Minde adi ga kom ceera yi ko ceera kala gorko adi ceera holko lamdo hano lamdo wi hay goron upan debbu hay goron loje debbu hay goro fit hol fitan debbu kan hono fitti olawji be tawi mo be nayi faran ham jotem haala mon dimaata ko dum ta andi dum ta o fitu o lawji upi goddum fo waɗaji ɗum tan way ɗum tan lawɗum ka Allah ɗo en konngol mani selli aɗa jooɗo caggalam ga sa joni ga so Allah jaɓi so ari ko gorko ma wi o mo wonno ɓurɗum bonde aɗa jooɗo ga minima noon ala télé eyyi are konam ga hen jooɗo ga tan an hande yeso ma gon ɓowli koy ko gonduɗa heɓat aɗa selli selle musma hande aɗa ɗum haalde hande jogida guerte ɗum ko dawre ndi ɗum koye gasi a faami eyi ɗum ɗaɗa yimɓe sowona joggana mi jogga eyyi no guete ko waɗa ni yimɓata min mbaɗol sigui manda saɗa waɗi yim noon ko mbanɗa sa wannani ɗum mo wiyama hoto fay an min komin lamɗo anani kuule mbammi ɗo ɗe mbimi hay goto waɗanta debbo hunde yani mbiyaɗa fifti kongolam yimi joggu no guerto kadi wonnan tan malla mum wiya ko fuɗɗata ko fof lawol min a wawi tu fayde mo wiya suudu argay awa eyyi ɗum kay tiiɗen a sa waɗi a galle bamma noon oto ñaaj eyyi wonno ani darlangal no waɗa weltin kono heddi ha joni a fayri yimmu men nam goggo min ɗum wata a wata ɗum miya aɗa sey miya oto no worɗo so ayi accuɗum ɗum ala accu sa yiɗa tan ɗum joni miya wonna na mende tan eyyi no jawdi ndini walla no fof no mbaɗɗa fof wallam tan aɗa jawdi muɗum waɗa ko gonmi henne tan kiɗum kam a fayri ene heddi gasay ko heddi botari ndi a defti taw bottari heddi ko gamana am amde eyyi samar wiya gogo lawol ndeni wallay sa waɗa mi yaw so joni kay jaha mi yaha an ya mi yaha ya mina lonima e lefti men mina argay cuule pusino moƴƴe aɗa waɗa mbeɗa waɗa mbeɗa mboɗo wawi mboɗo waɗa watta ko holon façon kam ala mi so goren joljol wi MC Modi walla heɓe def ndi moƴƴi gasay ndimo gamana yimɓe heeɓino eyyi wadde amnama so wallam tan wallam de eyyi
walla mi heɓa debbo giɗo moƴƴi gasani walla mi heɓa giɗo ɓe gasani kono gogo boya famani yonani e yoni sema jaram hane ɗum ɗo timno mbannama a wettini ɓernde nden fewi kay a wettima de kono gogo wallam noon anneni komi lamɗo mi walli wallam mi heɓa debbo anne wallam anneni gogo anneni wallam ake fattam asi ko mbattami noon fattam ako famma holinama ewo joni noon gogo mbiɗa sikki hande pour wadde ñawore poɗɗo so heddo kadi mi leliru Samba ndemin certatanani jakka caali amin jamare mbimi yo haalirɓe kamɓe fof gari jogam gartam garde nam gaddoye cohaɗo hande o fuy ñaawe Samba e yaro wona antaɗa ɗum ɓurnim tan ko oppitere ndi ala mum ɗum hande dawani e ɓanndu ma woppe heddi ko haɓe ngaraɗe ñaawe Samba ngol wotti tardidimi fewi so tare kanko holno ko sahi min gonɗum ko e batte mi waɗay ma andu on karisinomomo seeɗa mais même mo yero yen jettoɗen ɓe sikani tarde seeɗa assalamu aleykum Samba a watti wadde ko ala hen lawno ma jamuɗa famat lawol hande assalamu amal satti maaleykum salam manan tampere ɗo ko galle lamɗo hay batte peeñata wattu téléphone ma e poste moftu nini oɗo kuule ñawnoɗen ɗo ɗe o yoɓi hen to gotel o yaate walla o fiya seeɗa kono waɗi ko lefte min de lamɗo ɓurnami ko addi o fiye ɗum heɓatmo joni so Allah jaɓi gadaji jaɗa e makko kala battu ɗum kadi ene fiye tigi yaɗo waɗi ɗum fof gadde ene yaɓɓe allahu akbar fota wonde yimɓe kalda hunde ha para guilloɗo arɗo no ene firta cey lamɗo mbiɗa yinno haalde hen seeɗa pour mbawen famde aduna wona noon aduna waɗi ko potal neɗɗo ne waɗa hunde taw ko waɗi ko o anda ɗum maɗa taw o famani ɗum taw yi koye majjere joni ko kala han tan ina ene makko so goɗɗo waɗi ɗum noon kala han kala goɗɗo no yaɓɓe so goɗɗo waɗi kanko kono so sohene ko ha holli bande fof goɗɗo du ɓuñere allahu akbar so goɗɗo waɗi ko hirtan ni tigi joni noon ɗum ko yaware wallahi ko yaware joni fat fandaren won baɗɗo goɗɗo won baɗɗo goɗɗo joni mami holle hadema holludemi fayi makko sari guirmi hen omo sohe kaddi gurdam makko ndiyam gulɗam gullete ha wuli rufe becce he en jaadi yen joni ni ayi min lamɗo susa golle ɗe golle bone ni allahu akbar on ji o suusa ɗum la ilaha illallah darde tina noon ha jiro guita on ayi subhanallah on ji subhanallah on ji en garan mbatten masala aduna e musidɗo yero dokkem taw min lamɗo ko koynuɗomi mboɗom ɗo heeɓe kala mo tan faade bureau ko kala ko ɗum wonal e lamɗo Samba heɗo ko won haal heɗo ko ala konngol hannde an won haal an ka koynuɗo yimɓe heɗo ko yero nam Allah jarama Allah yi golle ma te an kadi ma Allah yoɓe ha yeeso an kal jasɗo aduna an o ɓuuri jase e aduna an min kam ma wiye tan kay min fittu tan kono gamiri aɗa oñe gadi yel tan aɗa yaha tan aɗa arta ko kamɗon makko onon minen min joƴini silamaji a on ɓorima law minen min cikkanno so tawi a haali konngol ngol hay so tawi ene muusa ene meta a wattan ɗum o wona lamɗo
o waɗi ɗum ɗum wonta ɓokke mais an ka laamɗo sa yi hamin dari ɗo hamin ndenma ko laamu ngu yimɓe fof nena pawe munen haqqeji ma kono so wonti ko an daratoɗo aɗa ama kay basiru hande enen jarani keɗen gonno ɗo enen ndenam min mi oppi min mi woppi minen ɓoyima faɗemi jaabo heewi ɗo yimɓe ndenndi mbaɗi haɓɓere taw to rewu firti ene gasa wonde ko debbo mo firti haɓɓere mo ndenni so fitti cewɗa min wona ɗum museum o min museum no komi jori jogomi dow re e dow re mo seerde mam sima moƴƴiɗo amruji kadi seeɗa laami hetto noon kettoɗa ala mo kalduni so wona an eyi nde tawno kuntiruɗamin ko provocan eyi a neddi renoɓe ha simtian eyi kono fam minenne min jeeyi ha seeɗi ɗo kotan gaddo yimani renoɓe e ñemtinɗa ko jolfuɓe mbiyata mayde lelde yo ñaami allah henam hen ɗum fof ko beele minen hamin gacca kan nde tawno ka laatiɗo ko tubakoɓe mbiyata lami kono wallahi hande e barke arɗo an somin nangima eyi hay sinno aɗa wondi pan eyi mbatoyta ko wiyete fan umu domu o yahat fan umu ana yahat fan